Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo yeewtere deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ngañgu Gilli, nde Mamadou Abdoul Seck. Tawi ngoppirnoɗen ko baru ngu Mali waddunoo e ndoondi en. Ko e ɗum njokkaten so Allah jaɓi. Balɗe tati hannde Barka naataani ɗo. Balɗe tati fuuntiyel makko jalaani, fuunti nani tan wayli yeeso. O yurmii ngel cukalel no feewi, ngel wondi ni ko tampude. Nayi, beyi, baali, fuunti wiyata ko humtude e soggude. Nayi ɗi kam, hakke balɗe tati ngaynaaka. Barka araani, aranaani ɗi, mataw bammum koko folti ɗum. Ko fuunti faddoytoo, jooɗoo ɓulli, yarna, nde artata tawan Allah sara yonti, faye kadi e beyi e baali, wona e humde, wona e ɓirde, wona e daajde, nde fuɗɗoo memnude wirngo mum leeso. Kanko o waawaa hay wallude ngel cukalel. Neene makko sellaani, ko kanko hetti e mum. Sinno kam wonaa o yummiraaɗo, omo waawnoo wallude fuunti hay so ko seeɗa. Galle maɓɓe o goram ina yurmini, galle rewɓe tato, galle rewɓe meeɓe, oon galle moƴƴaani. Kala ko ina heɓa ɗum, yahata ko jam. Gila duho maɓɓe galle Ngeere en, fuunti koko wayli. Hare maɓɓe kanko e ndoondi nawri ɓiɓɓe maɓɓe. Ii, wonaa ko ɗum o yinnoo. Ɗum tan o yinnoo hanki hecci hanki. Ɗum o sikkunoo ngam hannde o ancii ɗum fes. O riiwi jaleeɗe e hunuko gootel makko. O seerndi fuuntiyel makko e ko yinnoo. O anndaa holi mo fuunti waawi wuurdude goɗɗo tawi wonaa Barka. Alaa, ɗum wonataa, o warata gootel makko. Kanko ko maayɗo to bannge nguurndam aduna, fuunti makko rewataa heen. O tinaani haw soyni fuunti ina ara, ina jala, ɓernde makko nde ina wiyi tago weltaare. Mataw fuunti koko yiytondiri e Barka, kanko hannde ko ɗum tan woƴi mo. Fuunti yetti, ina welni ɓataake, wi: "Neene, ayo ɓataake ko miñel Sadio winndi mi, wi ina yiɗiri mi dewgal, o wi ma yimɓe makko ngarde balle humde. Tinno neene jaɓ. Min janngo ma mi yaha lewña, mi wiya baabiraaɓe am tokosɓe ɓe mbiɗa yiɗi." Mali wi: "Holi miñel Sadio?" Fuunti wi: "Miñel Sadio jeyaa ko Mberi, ko ɗanniyanke. Mi nani ko mawɗo, kono ko mawɗo uurɗo, omo heewi jawdi. So mi humanaama e makko, kala ko njiɗmi o waɗnan kam." Mali woni e woyde. Fuunti wi: "Neene, ko ngoyata?" O wi: "Hay batte." O woyata ko ngel ɓinngel, omo anndi laawol ngel yiɗi rewde ngol. Mawɗo hay so uurɗo wonaa ko makko. Mawɗo yo res mawɗo, suka res suka. Jawdi welnata dewgal, omo anndi fuunti anndaa ɗum. Ko woni aduna fuunti ina jogori heewde caɗeele. O momti gonɗi makko, o wi: "Aan kam to ngannduɗaa o miñel Sadio mo njanjanta. Mari hakkunde ma e Barka koko gasi." Fuunti wi: "Holi Barka? Barka ndoondi. On kay neene ko bammum waɗ ma ko. Ii, wonaa aan no wi hakkunde amen waawaa wonde." Mali wi: "Fuunti, ɗum ko fiti tan wonno o yahaani hay nokku." Fuunti wi: "Neene, tinno woto haalnam haala Barka hankadi. Ɗum gasi, wonta wontu." O ruŋti, omo jala, omo welni kayit o e junngo, gite Mali ɗe fof ina mbiyi dak gonɗi. Ngel cukalel jogori waɗde ko huunde ɓurnde bonde e aduna. Omo anndi kanko no dewle ndi leydi mbaawiri weñcitaade, kono kadi omo anndi seerndeede e ko yiɗi no wayi heewde tooke. Omo anndi mette e sunu gonɗo heen. O jaɓataa. Fuunti ko cukalel tan, o sikkata so ko heɓi o miñel Sadio, ma geɗe makko fof peew. Kono o anndaa, o fuɗɗoto añde miñel ko gila ñalawma maɓɓe gadano. Wondi ko dewle wuri. A sikkan ko jam tan, haa tawa ko bone ɓolo loowi toon. Yo barka artu, yo barka naatu e galle he, mbele ina haɗa fuuntiyel makko waɗde nde feere bonde. No barka ina arda fof yo artan. Kanko hannde alaa ko yiɗi aduna so wonaa yo barka artu, fuunti heddo e galle, heɓa hono mum, gilli maɓɓe mbaasa maayrude ni. O hiiri miijaade haa jamma woɗɗi, fuunti ɗaani mo ɓooyi. Hay neene makko wayi no camorɗi ni. Neene makko wondi ko nayewu, duuɓi 70 pawɗi, joomum waawa hankadi sellude. Gila ñande o yahata galle Ngeere en haaldidoyde e ndoondi, gila oon ñande yumma o fawngi, o wayrto tan ko reedu ndu. Kala ko ñaami o tuurat, reedu ndu ina doga, omo tuuta. Hannde kam ko mawɗum seeɗa, yumma o ñaami kosam seeɗa, kadi tuutaani. Jooni on nani leli, kanko omo leli dow danki boowal, omo watti hakkille makko e mum. Kono miijooji koko moɗi mo kanko fof. O tooñi kon cuhlon haa fuunti nani naata e geese bonɗe mo jogoraani yaltude so humaneede nayeejo. O tooñi, o seerndi fuunti makko e barka. Balɗe tati hannde koyngal barka memaani ɗo. No waano yiɗande barka fuunti makko ni, no ɓernde makko nde fof ina heewi nimsa. Holko addani mo yiɗde warde ɗi gilli ɗi kon cuhlon nguurno? Ɓernde makko wi ngañ, ngañ ko holi on? Wonaa barka dey, wonaa hay ndoondi ne kay. Haa jooni alaa mo yiɗi so wonaa ndoondi. Ko ndoondi o yiɗno ndeen, ko ndoondi o yiɗi jooni, ko ndoondi o yiɗata haw maaya. Jooni holi ngu ngañ? O siftori ɗoon haala mawɗo Sori, ngañgu gilli, ko ɗum tan, wonaa goɗɗum ni. O añi tan ko gilli makko e ndoondi ɗi. Hay ɗum o añiri ɗi ko sabu waasde heɓde ɗi. O sikkatno ko gilli ndoondi maayi e nder reedu makko. Kono gila o yii ndoondi, o anndi ko to ɗi ngonnoo tan ɗi ngoni. Ko ɗiin noon jooni o añi, ko ɗiin gilli tan woni ɗi o añi. O añaani ndoondi, o añaani ɓiyum, o añi ko gilli makko e ndoondi. Haa o añcori gilli ɓiyiiko e ɓii ndoondi ɗi. Ko woni mawɗo Sori ko haaliyanke, ngañgu gilli, ko ɗum o wuuri kanko Mali hakke duuɓi 21. Hay ndoondi omo sikki ko noon. Jooni heddi ko ƴeewa fewnitde. Neɗɗo waawaa wuurdude ni tan. Neɗɗo waawaa wuurdude ngañgu gilli. Ko kanko wannoo fof. Ko goonga ko kanko jamfi, kanko adii yahde, o anndaano ndoondi ina jogii feere nde haali ñannden nde, kono omo haannoo salaade so ndoondi artii ƴamaani mo, oon sahaa ko wela fof o waɗa. Kadi o watti hakkille no feewi e ko ndoondi haali ko. Ndeke goram ko sabu makko addani ndoondi ɗannaade. Ko woni sinno ɓerɗe ina njiindiranno, ma wood ko wonaani. Hakkunde makko e ndoondi hankadi bonii, wonta few. Kono suhaaɓe ɓe kaana rewde e ɗo ɓe ndewi ɗo, suhaaɓe ɓe kaanaani rewde e laawol maɓɓe keewngol bolle ngol. Janngo so fini, o haɗan fuunti yahde lewña, haalanoyde baabiraaɓe mum ngal dewgal ngal alaa ɓalal, kanko yaha galle ndoondi en, o wiya ndoondi yo yarlo mo, yaafo mo, yo ɓe njurmo cukalon kon. Omo anndi ndoondi arata ɗo, kañum ɓuri jogaade ngañgu gilli. Kadi ni ko kanko Mali tooñi. Ko kanko adii yahde, ko kanko haani adaade artude. So artii, o haalana fuunti haala ka fof no yaari. O wii ɗum ko kanko tooñi bammum Barka, woto ɗum addan ɗum woppude Barka. O ɗaanaaki hay batte nde o seertata e miijooji, tawi neene makko watti wayraade. O dari, o jiimi mum haa yimɓe fof pini, haa fuunti wii, "Ɓaadi ko ni hannde, ɓaadi ko ni hannde mi hayti yahde lewña haa Maama Samora." fuunti defi, defti, ɓiri, soggi, rewi e baali e beyi. Kanko tinaani haa bamɗi naati e galle haa keewi. O yalti suudu, o soggi bamɗi ɗi, o fali palal galle ngal, o arti, o naati suudu, o tawi neene makko ina fetto. O fawi juuɗe e hoore, o wulli, o wi: "E wuro, ngare paabuɗe kam, mi booraama." Ndoondi leli goram, o ronki ɗaanaade haa yooɗi. Balɗe tati hannde o yiyaani Barka ina naati galle Mali en. Balɗe tati omo anndi Barka haaldaani fuunti. O watti hakkille tan koye Barka. Gila duhu maɓɓe galle Ngeere en, gila oon ñande Barka makko yalti galle Mali. Subaka fof o dawat, o humta kolce maɓɓe tati, o darta nayi Mali en ɗi ni, o oora. So arti kihiiɗe, o ɓira kolce maɓɓe ɗe, o naata e wuro, o ƴeewoya lacciri, o adda ɓe kirto. Ko heddi fof o hippa, so weeti ɓe kacito, Barka wakko sowru mum kadi naata e ladde. Kanko wottoyto ko galle Ngeere en. Galleeji maɓɓe ɗiɗi ɗi fof njinndi, kono Barka ɓuri jinndude, hay galle Mali en ina njinndi, galle rewɓe meeɓe ɓe ngalaa sagar. Ko Barka lommbinoo hakkunde galleeji ɗi ɗiɗi. Jooni Barka jaggi hoore mum, subaka fof omo yiya no kon ndewon no mbaddata e ndi jawdi. Galleeji ɗi ɗiɗi fof ngaani. Barka makko hiranii mo, felliti ɗalde ko yinnoo. Kanko tan jooni e o galle, o woni e miijaade o bone, woppude ko yinnoo, woppineede mo anndi, mo yiɗi hakke duuɓi Allah poɗɗi ni. Omo anndi o bone, omo anndi ɗam nguurndam ɗo fayi, ɗo joofata, omo anndi ko ɗum jibinta. Omo ɓeri, omo hiisi toohe gonɗe heen ɗe no mbayni heewde. Ko ɗo no miiji konngol mawɗo soringol ngañgu gilli. Ina goongɗi. Ko ɗum tan woni ɗo. Kanko omo anndi o añaani Mali. Ko kanko yamirti yo ɓernde makko nde añ Mali. Ko gilli Mali ɓoli caawi e ɓernde makko he, ko ɗiin gilli noon o añi. Jooni kadi o ari, o tawi kon ɗo ina nguurdi, ɓerɗe mumen ina caawi gilli, o añi ɗiin gilli kadi, o wi omo bonna, mbele gilli ɗiin ne ina maaya, mbele haa jooni yoftaade, ɗum ko ronki yejjitde duuɓi kiraali, ɗum ko wiyata ko jam. Hanki jamma o huli no feewi, nde Barka ari, wi mo ina yiɗi resde ɓii jaalumbel nde, ngel yaarata koye duuɓi 10 doŋ. O naamndi mate Barka ko kaangaaɗo. Holno sagara resirta jaaroowo e duuɓi 10? Barka wi ko oon yiɗi, kono omo anndi wonaa goonga. Barka waawaa yiɗde huunde nde suwaa taw hay ƴoccu. Omo anndi kam o jaɓataa ɗum, Barka resataa ngel. O haɗiino Barka resde fuunti, jooni so o wii Barka resataa ngel, ɓe kaɓat. Kono miijo makko koko ɓenndi, yo Barka rutto e fuunti. Ko fuunti woni debbo Barka, ko fuunti Barka yiɗi. Omo anndi kadi fuunti ina yiɗi Barka, ko sabu maɓɓe tan, kanko e Mali, ko sabu maɓɓe addani Barka egginde hakkille mum e fuunti. Jooni ina wiya ina waɗa nde feere bonde nde Allah bonni. Ko kanko addi ko ari ko fof. Gila o naati ngo wuro, kala ko tawno ina weli, o bonni. Ngañgu ngu fof saawi koye ɓernde makko. Gila o arti, ngañgu ngu yalti boowal, futtini gite, siiñi ñiiƴe, jooni raaɓi kon cuhlon, kono tawno ina njiɗondiri. Gilli makko e Mali mboni. Kanko hañi holi ɗum, wonaa Mali kam, omo anndi. Ko jooni tan ɗum laaɓi mo. O wondi koye ñaw, ɗum ne ko ñaw daaɓoowo. O wondi koye ngañgu, wonaa ngañgu neɗɗo keeriiɗo, ko ngañgu kala ko wiyetee gilli. Wonaa ɗi makko ɗi, wonaa ɗi ɓiyiiko ɗi, wonaa ɗi hay gooto. O yiɗaa gilli fof no potirnoo. Kono jooni o faami, o bonnataa aduna makko, o rutto o bonna aduna ɓiyiiko gooto mo o jogii e o aduna. Kala ko ari ko kanko addi. Ko kanko haani waɗde taaɓal gadanal. Kadi haala Mali ka fof ko goonga. Hay sinno omo moftuno feere resde Mali e ɓernde makko, ɓaadi omo yaha, omo haanno haalande Mali, Mali jooɗtoro, kono o haalaani. Omo sikki ko Mali jamfi, ko kañum firti aadi, nde fof ko kanko waɗi, kanko waddi junngo makko. Heddi omo neha ngañgu e nder ɓernde makko, wonaa ngañgu Mali, kono o faami ko ngañgu gilli makko e Mali ɗi, ngañgu gilli tigi no mawɗo Sori wiiri ni. Janngo o finat law, o yaha galle Mali en, o wiya Mali yo yaafo mo, ko kanko waɗi fof. O ñaago Mali kadi yo ɓe ngoppu cuhlon kon nguurda. So Barka arti, o haalan ɗum fof, wonde o yehi galle Mali en, ɓe kaaltidi wonde ko kanko tooñi Mali, o tooñiri ɓe heen kanko e Funti, ko kanko tan nehi e ngañgu gilli e ɓernde makko. O waali miijaade haa jamma gasi hoore makko. Geɗel gootel tan o waɗi mo ngaanumma, hol fof no naatirta galle Mali en. O galle mo wayri hakke duuɓi 20 pawɗi. Hol no o waɗata? O anndaani. Kono janngo kay o naatan galle Mali en tan. O heɓaani ɗaanaade ko ɓuri waktu tawi weeti. O ummi, o juuli, o hastodi e Barka, Barka oori. O wi o leloɗo seeɗa haa beetawe, o yaha galle Mali en, o waɗa ko waaldunoo ko. O mumni seeɗa, o hoyɗi Mali ina ari ɗo galle ɗo, ina luɓi mo sakaade. Koyɗol makko heɓaani joofde, tawi bojji ngiwri mo les. O wi biw, o heɓtini daande Mali. Hade makko anndude ko ɗum woni, tawi o dariima e koyɗe makko. O iwri palal galle Mali en ngal dow, o yetti, o wi, "Mali, ko woni?" Mali joofi nder suudu mumen, wi, "Neenam." O naati, o tawi yummiraaɗo ina fetto, o woni e ɓoosde ɗum haa ɓuuɓi juuɗe makko. O ummi, o dari, o wi, "Mali, jabru Allah." Mali ɓeydi wullaango, o yaani seeɗa, galle o heewi yimɓe.